Sendu joɗɗinanaa lan ɗon. Eyo, a wonaa wiide ko fii ko luttitanta en ɗon. Mi waɗa e ɗum. Paykun ma jiwun kotan kun. O arana kuteeje ɗen. Ɓay ko ɓe woni ley ton, neene goli gayni ɓe harnde aduna. Hay ko ɓe ñaamata o alaa e jonnugol ɓe. Neene goli? Oh. Ko ɓiɓɓe ɓe wolani on ɗum, ka on yahu tawtuɗon ɓe mo, ɓe alaa ñaama. Mi wi'i, mi ari mi tawi goy. Ɓe jooɗi ñallal ngal, peetu oya no diwnude benni. Heege. Allahu akbar. Min ɗo, miɗo anndi ka wonɗon ɗo ko mokobaaɓe. So on ƴetti haqqille mon ɗen, on fotondiri e haqqille boobo, haray on fof woni ɗayɓe. Enen. On anndi ɓiɗɗo goɗɗo wonataa ɓiɗɗo. Giɗo. On anndi neene goɗɗo kadi wonataa neene ma. Giɗo. On anndi ɓiɓɓe ɓen amataa bonnude innde neene guli nden. On anndi min mi hooltaako ɗum. Kono ɓe wuuriri awa, kaa ɓe doomoyoy woni. Enen. Mi jonnay ɓe goy puteeje ɗen, kono min mi hooltaako ɗum ɗon. Min mi innaa goya hoolo, ko waɗani ko mi faalaa kon. Ko ɗon mi feli neene guli. O iwa ka o woni, o ara o henna bappa fayɓe, ɓee ɓiɓɓe hannde ko enen sutii. Wallindiren, mi yoɓi haa mi ronki hannde ni, mi alaa hay nokku ka mi itta. Mi naari on jonnan ñiiri e maafe, kono lekkol ɓee ɓiɓɓe wallindiren. Min ko ɗon mi feli neene guli. Kono wota on jooɗo darano ɗon sonnaajo yo yoɓan ɓiɓɓe ɓen ka lekkol. Onon hiɗon woodaa. Ko ɗum ɗon woni nafa jiidi buy. Ko si tawi oɗa iwi e oɗa ko e oɗa, min ɗum ɗon de min mi waawataa so tendoyon e ɗum ɗon. Ii, mi yeddataa on non, kono min mi falaa ɗum ɗon. Accu noon mi jaɓane. Wo, hiiwndu, nanundu e fuutindu, na gooto laawota. Aw. Ka. Ella ala. Neene guli, ko mo accani ka hoɗo ɗo? Wooday mo accani. On ala, nde ñande, ma ko chef secteur on noddunooɓe ley to, ɓe yew. Kono na o wino donkano maɓɓe. Min neene guli mi noddii mo, yo min yewtu fii payko ko, so tawi o alaa fiyere ko yoɓangol ɓe. Neene guli ko naatagol haa waalo waɗa mi banta ko wóorum. Honɗum? O naaɗi haa junngo mo wi kot, o wi lan po. Ɓaw o bandike lan, wonno leere ɗiɗi mi yiyaali ko laaɓi yeeso. A yii no o tagori non. Neene guli kam fayda ila e ngurdam moodi makko fayda o weldaari ko ndi sidi lutti hakkunde mo. Ayi, hey, ayi. Ayi. Ko neene guli waɗi ɗum ɗo? Kombole. Awa ɗon non ɗon tawa. Non, si mi yewtiima huunde ko mi yewtayma ko mi anndi fi mu, neene guli. O jiiɓiti situation. Awa si mi yewtuno on sa'i ɗon arayno mo nawna jalay. Ɗo e ɗum. Neene guli wallini on e leydi? Min ɗo hanno mi nannga mo mi piya. Innu. Aɗa anndi haala moƴƴina ino waawi. Eya jooni awa ɗo on hersi lan kadi hon. Mi hersaali dey. Min lan anndi ko waɗi si min hoyni. Awa ɗon on hersi lan. Mi wi'i. Si tawi woni neene. On noon si mi innu mi memay mo, o amata ennugol lan wiyoli mo. Ah, oy, moodi yo, moodi yo, ɗum ɗo wotan tinde ɗum ɗo. Waɗen ɗum ɗo hakkunde men ni. Oh, oh. So tawi woni Neene guli kam. Heekiraawo mon rondike o liɓi e leydi. Ɗum ɗo kadi wela piyo. Ay ko kullal laaɓungal. O, hokkeni kam, miɗo ka suudu nani. Eyo. Aɗa ɓeya ɗa ka manta ɗon de. Kono, he, ara fal jalto ko ɗa on nan. Fii pay koy koy, selu few. Ñande Allah sanji o sanjay. A falji a inni a dartoto mo, ma a landitoto mo ko fii mo puutinimmi. Haray ko heɓuɗa o ɗaɓɓiti hakkunde ngalla. Pay koy koy selu. Kala ko defuɗa, joɗɗinana ka kuri ton, waɗa seeɗa e paaniw, joɗɗina ka kuri ton. Ɓe ari ɓe ñaama ɓe yaha. Haa oti heɓa ma feere fii mum goɗɗum goo. Donc, expliquani ɓe fof no yarata non. Kono sa inni Samori Touré, Samori Touré, lui, il est mort en 1900. Donc, konko wona wolede 1900, koko feƴƴi, ko taarikaaji, koko winda. Eyi, bon. Puis taw, on va laisser tout ça. La mari problème o seeɗa. E Majid, donc min, hannde kam min ɗo, miɗo heɓi huunde. Naanen kam mi révisayno ɓee ɗo, hari ɗo faalama yimɓe kono. Ni ko woni lan tampinde ɓernde nden. Mi heɓi ko aani ni. Ɗum ɗon nden huunde hen. Aɗa anndi pullo wiyay, o giggol. Ko ya jogo no wawi poorewol quoi. Kala pooɗa, ko ya pooɗa. Mais ko ɓuri sattude noon, so a yiɗii goɗɗo, hara on tigi anndaa, annda yiɗi. Ma yiɗaa goɗɗo, hara ko tawata on ko gasoowo ma teddinde ma, ko teddinno ma. Kono noon, innaaka de fii goɗɗo ɓay no teddin ma, est-ce que a jommbataa mo? Mi sikki ko teddinno ma haanuɗaa jommbude, naa mo teddinaama ka. Kono élève jo an non. Ɓay naa mi feha mi faalaama. Non. An a taw alaa mo yiɗaa sinaa élève jo ma. Ɓii, Rachid. Ko kiri. Accu ka. An mo ware lan ko. Ko neeɓi wo mi maayal ko a wonta sabu. Imagine. A taw alaa mo yiɗaa. Diiwal ngal e ɗuuɗude. Cuuɓe e ɗuuɗude e diiwal ngal. Alaa mo jokka. Ma alaa mo holla giggol sinaa élève jo ma. Si tawi noon ko on élève jo naata ka classe, o réponda question ji ɗi, himo mari needi. Ɓornateeri makko ndi, si mi yi'ii mo, mi annditay piiji buy. Si mi faami, faal alaa ko yewtude. O ɗon mo fii ma. Naa noon weligol ngol tun kadi. Mi faala yo wonu sonnaajo am. Si tawi mi arii ka men ɗo, mi arii en dogii aduna on fof, min mi janni ɗe. Min mi janni Leemune ko. Mi janni Yalageta. Ka ɓe innata ɗon Sanga, Balaga, Wunnu, Muñña Dow. Déjà ko metti e ma non. Voilà. Donc si mi arii ka men ɗo, mi yii ko mi faala, haray ko ɗo Allah windi yo mi heɓu ɓeyngu. Min non mi wowliraa fii yaa kontan mi feeti. Min, mi janni Leemune, Yalageta, Wum, Muññe Dow, Balaga, Sanga. Mi janni Koole. Tout ça, ɗum la. Non, déjà ko metti e ma. A faami? Ko a professeur jo. Donc, si a yii huunde nde faalaɗaa ko diiwal ɗo, donc a expliquanii lan. Ko mi ɗimmoojo ma. Jooni noon, ko honɗum wonɗaa lan jalande e nder ɗum, Majid? Sikki no kirɗi. No kirɗi, imagine. Donc, si mi alaa mo yiɗaa taw. Min lan kirɗi. Non. Non, min lan kirɗi. A faala innde jooni hara min ko mi tourno pese. Parce que ko ɓen kirɗi. Ko ɓen ndaarata hara ɗa mari souci yejjita. Non. Non. Sikki si expliquani lan piiji kono to. Min lan sikkude ñan a lanndotono lan. Je suis amoureux de. Ko ɗum lanndoto. Mais si tawi ko ya daro ɗo. Hay sa hawjaani. Mi arante on point. Non, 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 non. Mais piiji ɗin fof. Min kadi mi yewtaama ɗo. Mi yewtaama ɗo. Hari min ni a ɓolande. Non, sa expliquani lan ɗum non fof ko fii haalangol lan mo faalaɗaa on. Donc si mi anndi mo faalaɗaa on, min la wama wonande sabu. Mi hikkano ma yeeso. Ɓiyum ko moƴƴo. An hikkanoɗaa lan yeeso, mi wowla jalaa lan. Bien sûr, o ma hikkanaade yeeso. Acci min mi yaha mi yirtoyo. Abbo fii Allah, min mi yehi ñaamoya. Accu. E yahay. Sa yirtoto, min mi accu min mi yaha. Ah, habbo lan fii Allah. Allah fa. A yahay ñaami. Wota en aru haa ko tumbol ɗatal ɗo. Fuɗɗa lan expliquande fii kama. Mi ronka ma wattude e feere. Yimɓe ko wondanda ko fii yo ɓe fewjude. Min goreejo ma. Avant tout, alaa mo sikki mo noɓɓuɗaa ko diiwal ɗo ɓuri lan. Min ni non, mi yi'ii mo mi faalaaka hoɗo ɗo. Ɗum ko hombo? Ɓay non Allah waɗi an ka jaloowo, non, mi waɗa jalma fii. Min tawo, min. Ani kon faala. Bagay woni fii. Accu fii Allah yewta lan ko hombo. Jooni, jooni. Wowla nan. Ma in ka mbaarum ɗo taw. Sen jooɗike ka mbaarum jooni, mi sifanto. Aruga. Andi a. Nene Guli no kay? Nene Guli. Nene Guli. Eɗon defa ga? Ɓay a mango lammuru. Ko ɗum fewndi fen ɗo goy. Mango on to no woodi. Oyo ñaami. Aɗa ɗo. Ay ɗo noon. Ƴeggitima dran ɗo gulli.